KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayaw habrirde Piindi TV on calminama on bismama ɗo e Dakar Madina Gounass édition 2023 ina hawre arawanniri capanɗe jeetteɗiɗi ina yuɓɓine oɗo Dakar on bismama e jayndeji meɗen joni koye majji paɗen jayndeji leydi men e oɗo subaka hannde ne wayno ngari e toɓɓe ɗiɗi walla ni ha tati woni noddorede omo ganduɗa kan woni Cheikh Adjibou Soumaré cunnoɗo konngudi ko ɓoyani ko wiide wonde mo lendi Macky Sall rokkiri ko batti milliard uji jeetate koppareji CFA on biteɗo Marie Le Pen ko ɗum jeeyi sababu jaynekoɓe garti wiide wonde e ñalawma hannde o mawno to e lawol walla ni ɓe ganduɗa kañumen goni loskoɓe fanno koye on tuma puɗɗortoɗen jayde Le Témoin nden jayde wi ina wayno ko on mennoɗo wonde hoore jagor leydi men Sénégal waɗama convoqué ko noon jaynekoɓe mbi ina wayno kanko Cheikh Adjibou Soumaré ɓe kolliti wonde tan ko crime de question manam ko namde gulɗe jaw padimo e oɗo ñalawma hannde toon to sûreté urbaine de Dakar noon janenkoɓe kabriren e on tuma noon ɓe kolliti wonde so renaki de maw haalana yimɓeɓe holto ɗen koppareji giwi e holto ɗen ndewi ko ɗum woni koɓe mbi kamɓe janenkoɓe Le Témoin jayde witende quotidien le quotidien wi ko waɗama convoqué toon to sûreté urbain mbo Dakar Adjibou Soumaré ɓe mbi tan ko ma huccide hannde en namde ƴagguɗi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni loskoɓeɓe e on tuma noon ceerno Alassane Sall joom république des valeurs ko lande wiyete noon o holliti wonde ni ina wayno tan kanko Cheikh Adjibou Soumaré no e wade foof omo fonno dejjude nde tawno e saaha laamu makko ko maletaji kalis gonno e wosodirede ɗin konngudi ne jaaji e hello sappo e goho e nder nden jayde quotidien le quotidien jayde Vox Populi ene wayno kañum wi ko tuumi laamu ngu walla mo leydi hokkirde Marie Le Pen ko tolni e jeeɗiɗi piccal jeere milliard halis CFA Adjibou Soumaré ɓe mbi tan e oɗo saaha hannde ma yettoye toon to sûreté urbaine de Dakar e oɗo ñalawma hannde ko noon janenkoɓe mbi e on tuma noon Khalifa Sall wi ene wayno kañum ne yonnani ko fate banggue hono ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa kañumen tigui woni ɗe laamu ngu woni e wadde fewde ɓe ganduɗa kañumen goni opposition leydi men Sénégal jayne guendiri nde Le Soleil ari e titre goɗɗo woni titone hannde nde ne wayno ko on révision exceptionnelle ko fate banggue listeji électoral woni ɗen carte podde wotrede kono kadi e sembitinde e ɗin prix ɗi ganduɗa ko tawetede jeere nde janenkoɓe mbi ko maw leydi Macky Sall heñorima laamu muɗum e oɗo saaha beele fanno ina rewa lawol no hannirta ni o haali ɗum koye hanki e nder bato jagorde ɗin konngudi ne jaaji hello ɗiɗi enen nden jayde Le Soleil jayde ande jayde Sud Quotidien arti hen e ñalawma hanki o woni journée mondiale de la femme woni ñalawma teddiniraɗo rewɓe windere nde kala e kuuɓal janenkoɓe mbi oɗo saaha hannde ko caɗele kewɗe ganduɗa ne teske rewɓe keɓal mabɓe leydi ɓe mbi tan de ko ngal keɓal to banggue guura woni kay ko ɓitta ɓen ɗon rewɓe woni ko janenkoɓe mbi ɓe garti onon radioscopie koto banggue safara kono kadi e keɓal gonga e gonga terrain ji mabɓe toon to Ziguinchor Sédhiou Saint-Louis Matam Mbour Kaolack e toon to Diourbel janenkoɓe ne pammini en sifaji e gonka ko fate banggue caɗele mawɗe ɓe rewɓe keɓata to banggue jeeyi leydi e nokkuji mumen jayde Walf Quotidien kañum ari koye dawrugol woni politique présidentiel 2024 ɓe mbi ko Idrissa Seck e oɗo saaha hannde nana woni e ɓedde sembe e doole muɗum ɗin ko godini jaaji e hello tati e nder nden jayde Walf Quotidien jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirten hono no kala subaka ɗo e Dakar jaynenkoɓe mbi ko ɓe ngari koye mantude kippuji leydi men Sénégal e oɗo saaha hannde ko final uji nayyi to banggue continent ɓe mbi guila hitanuji najjiɗi 2000 hitanuji najjiɗi nogas ɗiɗi woni 2022 rawane ɓe mbi tan
Sénégal e oɗo saha hannde kañum tigi waɗi dominé Afrique ala e mbaɗi kubal jani ko ɓe noon ne wayno gaddi ɗin trophée ji tati ɗi fédération sénégalaise de football mofte oɗo saha en war muɗum ɓe mbi oɗo saha fada ko 4e trophée woni final U20 hakkude équipe nationale du Sénégal ɓe jettaki duuɓi nogas ɓe ganduɗa kañumen goni ɓe Gambie jogori wonde ko oɗo aset paɗo ɓe kolliti wonde noon hay U17 o kañumen ne keeɓima gam ɗaɓɓoyde on trophée goɗɗo toon to Algérie ɓe goni koye mantude ɓe ganduɗa kañumen goni équipe nationale du Sénégal on sembe ko witte performance ko fate banggue nde hitande 2022 2023 Ligue européenne des champions Sadio Mané Bayern jawti e ko yiwiti e on ɗon quart de finale Ligue des champions ɓe kolliti wonde ko Paris Saint-Germain Messi et Mbappé hanki donkiti toon to Alliance Arena e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ñiɓɓe tabiɓe laaɓɓe labtuɓe ko ɗum wonno komin gaddanno on roɓino jayandeji ɗo e Daka Madina Gounass oɗo alkamisa hannde aadi meɗen ko janggo e aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi en jetti Daka Média Daka TV FM Djibi Dieng wondude mo ganduɗa kan woni Gawsi Diako Amadou Moussa Anne e dendagal haralleɓe satiɓe ne oɗo saaha yo en gone jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.